dara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tango mi wakko mi rondo ni idde mende lara ni galleji ni idde mende lara ni kalesi galleji kalesi nemin ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi by me ala dingai binomi aduna e jude mun mi ko mi di hadi jedinen kongol jinabe hadi ngimminen kongol jinabe umri ma wat ko balalum umri ma dal fo dalalum sabwala Kalif ma Allah caggal kalif ma Allah caggalam so wi ma caggalam ko penda ko han ko galle men e sai penda ya darem ko ndi gallo do kawmo ko may o digal kawmo seda o digal kawmo ko fay wursodi ko ganda nan tayo pende kidi do non sayo heddi mo do ko sababu de ma adan do dum yene hakillam dum deñi hakillam dum sabi mo de ya brandi ay jungo ma nyamungo penda buram ma do mo non jesam on meda fijje wonde soabe hakadon on meda tikkundir on meda wadu gilin juude ay kosto mo juude ay sabi ciusmi da juude mon ya kalif ma kalif ma no sabab nani ko halda ko fere penda de andu kanko burani kam kala hunde parce que wana hande hay gorko ambo sa wi no mi acca penda ko kanko mi accara parce que penda burani kam kanko on côté mom si ayi hakkel ma no deedi do andu ala ko hebara penda ko hulanda kanko kay andu min ko an mi hulani dum min ko an mi hulani warana ya abbo dare ko weliro wona noddata wona humperake penda min ko on kote mi hulirani ma siko kote mo halta do sayi hakkil ma no deedi anda non hunde wotere penda hande ko an wi ka an woni nene makko ka an woni bam makko ka an woni koro makko ka an woni fof makko sa yehi ta woppani hay si a fin bimbe do de a dawde noddu anda hono penda finire sa jippima mbottari do da wottade humpiro penda si mottima jamma do de a walade noddu penda humpiroda hono mo woniri journée o ha jamma anda kala no hunde wotere debbo ko dayni mo ko seeda sa yehi téléphone ma toujours noddu mo parce que ko woddondirani wona wattuji di andaranta hakkel makko wona turo e ma téléphone rek
wawramo wallude wattu yo noddumo humpiroɗamo ɗon kala kawto waaliɗo mo anda a woppani komo hanno mako mais si a yahoyi a waɗoyi ko welima frère ta saŋinoyani de mi ñaagima sa yeehi warna woppu menen surtout pente waɗanaka ko mi haalima ko rek men di fandar men ko wotere yidde men ko wotere ɓernam deeƴi e wona banki wawide yaɗan hokka garaka so ma nan toon gesen nan toon no tama ɓurɗo hewde rugoyam hokkanam jabel fami nani ya miɗo wiɗi merci jarama frère e waɗitno lamu jabel kalesi anemin ko maydende koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe oɗo Yasin hawa mi sikku no wiide mi tawatama ɗo ni Yasin a tawat kam ɗo inde ko mayɗo komi jiiɗiɗo ha tampumi garmi ɗo hena mi ƴeewama no ɓurɗa wallahi hawa anaɗa haala wona mbiɗa ka jiiɗiɗo ha mayɗa min kam mi haalta min kam aɗa andi mo gondumi ɗo haala mum welande komi mayɗo mo ubbaka gonɗum koye jurtoyade ndiyam joni mi naata e ladde he kadi mi wona yiilade min ɗo joni min haalami komi donkuɗo andude hay ko kalanmini min komi naƴƴo joni joni ko garatmi ɗo ko ɗo ɓennum fof guita fof nana paye am anani min komi kulɗo ni so woni wona ko gandunomami ko an one mayram mi wiya oɗo tati ko ligga i woyyo ko am ko minnen kay so wonano no mbaduɗen e ngoɗo wuuro ni no gandirmami gonɗa ɓi nenam i nden kay mi wiya mayram koko ligga ene itta e sago muɗum wadde en naji ala enen diwi ɗon min komin naƴɗo he haydara tan en jarani e ngoɗo wuro min ɗon da haalde joni kam aɗa no mbatten accu min mi waɗa ɗo ɗum ɗo goto mi yaha mi jurtoyo kawre en taade enen kam ken dariɓe tan eyyi minne mi yaha galle mi change robbo par ce que ɗum ɗo ɗum kam mi tampi tuppe ɗe nana baram min kam joni robbo mi changetani eyyi ha ɓooya robbo mo ɓornimi fof so yontere nde timmani mi andata ni wiide mbiɗa ɓorta ɗum saabu sa nani neɗɗo no itta ga robboji ne ɗumini koko waɗa koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaraninmi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe aɗa bari mayram aɗa bari ko kalda mbaɗa pari tati hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mayram est ce que aɗa bari tigi tigi nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji mayram dartoy ko miijotako aɗa andi très bien so en mbaɗi ɗum jinnaɓe koye min darta wona jinnaɓe wona jinnama wona saare nde koye min ɓe darta adde ɗum ƴeewen ko mbatten ko sina moƴƴi walla moƴƴa tati ko mbiman ko il fait mi mbaɗa ɗum
sabu ko ɗum tagat Seydou parayam ko ɗum tagat yimɓe fof karmini mbaɗani kam déjà ɓe karminima kono pour ɓe ɓeydo parde yam il faut mbaɗen ko mbimami ko sabu ko ɗum tan woni ɗo solution min kay o woto ɗo mbiɗa andi nenam ko parɗo e min kay o pari e min frein ko sebo Allah yo probléme tati nawru miijo ma so Allah déjà min mbaɗandi ko mbatten ko moƴƴani kono en tant que rek ko ɗum woni solution mo ganduɗa ɗum tagata Seydou woppudemo ko ɗum tagata ɓe jalta e dewgal he so yiɗi yoɓe karminam so yiɗi yo wuro fof harminam wawi haɓanade ko jiɗɗa mbiɗa sikka ala tan ko woni hen te ɗum ko fierté e am soɓe karmini kam ɗum ko fierté e am min sabu mami andu kon kaɓaniɗo ko ganduɗa ko ɗum ɓurmi yidde e adunam Mayram so Seydou harmini fi maɗa ko fierté ma fierté e men fof ko noon o solution mo darɗa darten goɗɗo taw wona o en tout cas dal min dal oɗo solution mo joguimi pour meilleure solution mo ganduɗa ma Seydou oppam par ce que somi haɗimomo ko yiiɗi ko ɗum tagui mo nadde yam ko vengeance wawi somi itti hoore mi tottima so nden yontima o pare yam ndax ɗum tannomo nadde yam mo woppam ha laaɓa ɗum ɗon wona solution Mayram par ce que ɗum wona jikku ma te minne wona jikku am ƴeewen kay solution goɗɗo mo mbaɗen ha Seydou rutto e ɓawo ma taw wona ɗum ɗo an woni mo anda Seydou wawi min mbaɗa andi Seydou a tant que o ngati o oppata so wona taƴ ani min si en ngati kadi en boppata iyo wadde raison pour laquelle il faut mbaɗen ko mbimi ko pour mbasen hokkude añɓe sagoji mumen par ce que min kam Seydou mi ɗaminaki wondude muɗum e aduna o ɗo tan noon o rewata o harmina mi haala mbaɗa andi mbomago en tedde wuuro meɗen somi itti ɗum noon mi tottimama janggo e jaam somi yeehi to Seydou kamɓe fof maɓe pareyam ha laaɓa ceer tati nam aɗa andi mbomago en tedde wuuro men hen eyi mbiɗa andi ɗum te Seydou somi ari tawane yam haydara aɗa andi wuuro fof oppat kam mais nak min wuuro fof oppami Moussa nimi de ko musima Moussa tami ko janggo e jaam an goppa kam walla jaka ana miijoto ana miijoro ko wonta quoi walla jaka desa debbo goɗɗo walla aɗa ñakkinami fayida walla aɗa ƴetta ɗum aɗa waɗa ɗum pouvoir so nden yonti mami dañ ko muusimi kadi ma bettam no feewi min ko ɗum tan miijoromi wawi wuro ngo oppami ɗum haydara bonnanta ham Mayra gon sengo on bange ɗon yo hakkille ma deeƴ yo ɓernde ma ɓuuɓ kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe an Seydou mimi andano mbaɗa an Seydou laar tampere nde fawɗa yimɓe ɓe an Seydou an ana hoɗa simi haali mbiya komi gorko oto gonɗa gorko nene komi gorko kay mbimi sika gorko ka hollirat gorko ko hollirat ko woni an Seydou ɓe gaddanama joom suudu ma ɓe muranama ɓe gaddanama boppa ɗum e nder suudu mbiya ana ɗofta hoɓɓe nene
ko fadam komi ɗo tan noni hoɓɓe ɓe tuma mi arto ta o yehi hoɗum mi an wawi jombajjo gorko ko ɗaɓɓata yaas ne komi ɗo tan hoɓɓe ɓe ɗo tan nomi hoɗum ɗowrita hoɓɓe an ñande mariage maɗa ko ɗowrita hoɓɓe an ɓe gaddanima go'o o nangi lawol o yehi ɓe addanima kadi ɗiɗi o nangi lawol o yehi Saydou neɗɗo joni yiilima ha yoomi min mi nandani boom e neɗɗo sa haaline min komi gorko gorko yagal ka hollilat sika gorko ka hollirat ɗum ko gorko yagal woni ɗum inde tan ka gorko gorko ko ni wata wallahi simi anduno ko ni mbata simi anduno ko ni mbata wallahi mi wuppama farilla ana fawi kam tampera lori kam an ala ko mi fowɗodirani e bamma ɗaɓɓan o debbo anata ɗaɓɓane kam debbo ɗum woni gorko yagal est ce que an boom an ka gorko an Seydi si wonano min jibinima wallahi mi wiya ko an ka change an ko waɗimani ne ɗum bi wona min waɗi ɗum hoɗum waɗ homo waɗi koto mayram woni nene koto mayram woni an a wawa gerde hoore ma ana wawi gerde debbo koto mayram woni mayram waɗi ɗum walla ko an waɗi ana wawa gerde hay tuba ma mba mbiya mi ɗaɓɓanama debbo ko min waɗi ay hunde komin waɗi ala hoɗum woni a waɗani ɗo mi haalde komi gorko ɗum woni gorko yagal ɗum woni gorko yagal haɓɓude tuuba ha ŋeera haɓa paɗe joni laar tampere mo fawɗa yimɓeɓe laar tampere mo fawɗa yimɓeɓe hoɗum mbatte min lamdotoɗa hono mbatten min mi tampi wiyama tampi mbimi komi tampi e fimaɗa Seydou mi tampi mais anani hono ay affaire jawdi mabɓe ni wota haal ɗon hay hunde gacca kam mi waɗa mo vengé mi waɗa mo vengé mo anda o mi waɗimo vengé fo mi yettimamo mo ayi komi haalantama nder haala jawdi kay wona haal ɗum anani mbimi an heɗo kam ga komi haalta koko ga mi halta ɗum galle ha ayɓe ɓe nana ɗum bamma hande siko ayɓe kanko woni premièrement ennemi ana wiya jam mi waɗa vengé ko mbattamo accu fi jawdi ndi koy tenkim ɗon a wawananimo Heddinen konngol jinnaɓe o yata o ara hade gimminen konngol jinnaɓe Seydou min wima jahili wima kam wat fof mbaɗa ɗum mbo wima ɗal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala janggo wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum komi haldima mi heññorama gilam bimbi ɗum ha joni mi halduma ɗo ni mi haldama hunde orde kala ko leɓannoɗa hande mi laatata ɗum hay hunde anani ɗo hande ko an won ɗo piw si tawi a jipporo lawol ma ngol hannuɗa ngol en kaɓat wora sikku mi wawanima min wawima e jungo ñaamo min wawima e jungo nano mi sikku ɗi naata nder ndema hoore wora sikku hande ɓaari tokor ma ala ɗo no farɗa yo o waɗa noon ɗe galle hay si tokora ma ala ɗo han hinde min mino ɗo ko halduɗen ko nag sa jippima hen métere wallahi Souleymane ko en kaɓoɓe en heɓata boom komi lippama mi lippirama he jungo ñaamo mi lippirama kala he jungo nano ɗaminoɗa tokora ma ala ɗo ran waɗa kala ko faalaɗa si on ala ɗo han mimmino ɗo a nani ko haalami mami Kaw Boubacar mbela mo waɗi kam ngaɗo beño
ko fulɓe mbiyata giɗo yeeso caggal an ka giɗo yeeso caggal kam jalti aduna kono kam nanɗo sabu jamma arat suba arat nomin guurti nomin goori ala ko jiɗɗa humpuma hen ko weltade kay min mbiɗa yiɗi ni j'aime bien l'amitié sincère ko kam wagginoma fof adana waɗa min aussi je vais faire mon devoir convenablement aussi kadi minen komin suwaɓe komin joom haqqillaji mais nul n'est parfait min mbaɗat erreur a besoin des corrections on a besoin de vous ko mbawɗon yiide ko mbawɗon waɗande min komin mbawa waɗande ɗum koye amen ɗowngu duuso ce que nous avions posé kadi ɗum woni ko woɗɗa e wadde tellement j'en suis fier tellement mbo jogi hen belamma mo wonɗa mi wawa ɗum haalde no foti mbaggintam ɗo ni no kaldara yam ni mboɗo wiye kawam nanɗo si bari an kay alhamdulillah weltima ko feewi noon feewi mi halnama hunde orde ɗima discours ji waɗɗa ɗo ɗo piw min mi anda ɗum hay hunde de min komi halnima ko ɗum tan fala wannakam si wona ɗum haalam bari min yettoyo galle kalesi anemin ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi hiiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi hiiɗi hadi keddinen konngol hadi gimminen konngol dara famodira dara famo wona arga dara famodira ko ma halde hawle dara famodira no seydou koy ankala ankala hono boy an hono won korele mo wangi o mi henyara ma mi hufa ma dunya seydou a hono laariɗa ha o yehi alfa suudu ɗo mi inni mi yehi ga suudu nenam tuma mi arti suudu ɗo mi tawani mo ɗo mi tawi bayra mi yehi hoɗo mbo rewi seydou no seydou an kala boy alfa kerenteji ɗe o taƴi kerenteji ɗe o firti kartaji ɗe o firti ɗon o firti anda noon makko hombo yaade alfa an tako makko hombo yaade an andi kay ko hombo an andi kay hombo ɗum woni hombo way no fuula o kangaɗo wiide ɗo tati seydou mi haalanima ha mi ŋooɗi seydou neɗɗo abboro yiɗɗo ɗum andi siɗi a yi ko yiya peera walla mariage neɗɗo ko mbo yiɗɗa o abbindirta a faami neɗɗo ne ɗaɓɓu yiɗɗo mbo boy o si yiɗunomaran ano yiɗunomoran ɗo warano ni hannde mais la alpha anani hoɗum mi waɗa mbaɗen feere ha mayram arsa simi nanguimo kanko e tati e laara ɓe komi hirsaɓɓe boy komi hirsaɓɓe ni boy min mi wowi o ma mo hirsugol an chaque fois ko hirsugol ñande yo ko hirsugol waɗi ni rewi ɗo sortori ɗo boy anani hono wande feere balla kam no mi yiri ɓe quoi joni a hoɗum woni solution maɗa hono watte non mbaɗa kam feere jaare daɓira hemɓe boy an mi ngoɗi joni ɗaɓirgol boy mi ngoɗi ɗaɓirgol mo a moori ene e nde ladde boy ene yilo e nde ladde en yi Allah waɗi en yimbo e artirimo an laaratiri hamo yaha non seydo mi manda no wara boy alpha s'il te plaît mo wara yaade de non s'il te plaît non mo wara yaade min ko golle ami ɗali la fois passé laarede ngo ha en hoccimo hande kala ya yehen ɗaɓɓo e neɗɗo boy mi wara yaade boy mino jogui golle galle la dernière fois ko ɗo wari ɗo ala non s'il te plaît non wara yaade non s'il te plaît non wara yaade seydou dara famodire wara yaade boy s'il te plaît s'il te plaît alpha non awa si en yahanta min ko galle mi yahaninde en yaha kono ko gallami yahamin nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi an min ko ma
bay mi ala